Ehi jahoowo. E ɓiɓɓe fulɓe keɗiima Ehi jahoowo, kono heewɓe paamaani holko Ehi jahoowo yaara. Wadde jahoowo ene foti firtineede e yimɓe ɓe, haɓe mbaawa anndude holko woni Ehi jahoowo. E en mbeltinii heen kala denndaangal debbo desaaɗo ene jogii yiɗde e joom galle muɗum, en mbeltinii ɗum heen. E sabu Ehi jahoowo ko histoire mo ngannduɗaa fuutankooɓe fof ene poti anndude ɗum. E sinno ko joggal hannde o, Ehi jahoowo waɗetee ko film, e leñol ngol fawane waawa anndude. Eyyi, kono noon ndaɓɓiɗinɗen tan pour njiɗen arde koye firtude Ehi jahoowo. E Ehi jahoowo hoto yima, holto yima, e hol wuro ngo yima? Ɗum fof ene foti anndeede. Ko ɗum noon njiɗmi hannde firtande on. E mboɗo ñaagii on noon, yo on keɗoro haqqillaaji, mbaason heɗoraade ɓerɗe. Mbaɗirmi ɗum tan ko Allah, hay huunde kadi mi ɗaminaaki heen. Mbaɗmi tan ko pour haa leñol ngol waawa anndude holi enen. Ngannden kadi enen njogii hanki meɗen, ko hanki moƴƴo. Eyyi, mbiɗen Ehi jahoowo ko gorko ƴettaaɗo ene nawa armée, ene nawa guerre maanaam, te guerre mo nawa o, o anndaa ɗum. O ittaama, o nawaama. Yummakko anndaa to woni, joom suudu makko anndaa to woni. E yehi noon haa juuti, kanko nawaaɗo o, ni woni o yii gartoowo ga henne, o wi omo nela ɗum e joom suudu makko e yummakko. E pour ɓeen haa mbaawa anndude wonde vrai omo wuuri. E ndeen Fuuta, téléphoneŋaaji ngalaa, letruuji ngalaa, ko nela wonno, ɓe mbinnda letruuji, ɓee ɗo mbaɗa kasetaaji taw kañum en kaalata heen, ndeen ko ɗoon Fuuta yaratnoo. Jooni noon o yii gartoowo noon, o neli oon, o wi oon so yehi, yo o waɗ feere, e yahana mo haa to wuro maɓɓe, pour anndina mo wonde omo wuuri. Ni woni oon ari, Allah waɗi nde ari nde, tawi yummum suka debbo o, yummum suka gorko o sankiima. E heddi ɗoon tan ko debbo o. Eyyi, jooni noon ko ni woni, e kanko gorko o, o ari noon o haalani debbo o wonde ko gorko muɗum neli ɗum e makko. Eyyi, woni ɗo. Jooni noon debbo o wii mo, tinno, mboɗo ñaagii so wonii a fayi ruttaade ngaraa ɗo, mi nelma e joom galle am. Jooni noon ɗoon woni o gorko ari, omo nela ɗum e joom galle makko. Ɗum woni noon o wii aan, ehi ma aan jahoowo, sa woodi yaade kam e yettoyaade, mboɗo salmina njoolam ɓaleejo mo joom bakarombal, woni ko haalatnoo ko. Ɗum sifo gorko makko no wayi, ko ɓoornotnoo, gorko o ɓoorno ko comci bagaaji e rombaluuji, ko ɗum ɓoornotnoo. Omo sifo gorko o, kadi o anndaama jooni gorko o nawaaka armée. Ɗum waɗi o wii sinno debbo ene maaja, o wii sinno debbo ene maaja. Eyyi, mami jole laaɗe, mami mute leɗɗe, mami mute e diƴƴe, mami fero kaaƴe, haa debbo lomto njool mum ɓaleejo mo joom bakarombal, ɗum ko debbo o. Ɗo gorko o jaabi, debbo o wii mo, ene haalna mo wonde yo anndu yummakko sankiima. Debbo o noon wii mo, pullo sippi gayni, pullo ummo haa kooten, mi salaaki mi waawaa ummaade, so pele ngasii, ñaamɗe ngasii, ko ɗoon leykal nokkunoo. Debbo o ene haalna mo wonde yo anndu yummakko sankiima. Ɗo gorko o, kañum ne heddi ene jaabo e jimmo he, gorko yimata ɗo. Gorko o wii, yalla wattam ñuuñu, wattam mi mettellu, poolel Mariama. Hami diwa e ganɗe, mi juuro e gañeeje. So ɗakkudi firaani, mbaadi so waylaaki, mi faytata nenoyam mo tiiɗa mboru, keeci ko waabaaki janɗo. Ɗum ko gorko o jaabi ɗo. Debbo o ne haalna mo wonde ko waɗa, ko waddete caggal makko. Wi kono mboɗo haɓa e bonɓe. Bonɓe, ɓiɓɓe bonɓe, ɓiɓɓe ngaari bonɗi, eɓe oto. Eyyi, o debbo o wi, ene haalna mo wonde ko waddete, wi mo, mboɗo haɓa e bonɓe, mboɗo haɓa e ɓiɓɓe bonɓe, ɓiɓɓe ngaari bonɗi. Eyyi, hoto taƴam cakka, hoto seekam wutte, hoto ɓoƴƴam ƴoole, aan a wona njoolam ɓaleejo mo joom bakarombal. Gorko o kadi, debbo o haalni mo, wi mo kono ngannda, mawɓe jooni natti ɗaanaade, ɓe ɗaanoto ko ɗoyngol gertooɗe, ɓe ngudda cuuɗi, ɓe mbaala e caaleeje. Ɓe ngudda cuuɗi, ɓe mbaala e caaleeje. Ɓe coppinoo, ɓe nannda e jullaaje. Ɓe ɓarfinoo, ɓe nannda e waasooji. Ɓe ƴetta noppi, ɓe cukka e lemi galle, eɓe keɗoo golle boombi e surgaaji. O so ko yehi haa weeti janngo, ngel ƴetta loonde, ngel dogana maayo, wiya ɓinngel kaari e ɓinngel kaari kattimi ɗaanaade. Ɗum ko kanko debbo omo haalana ɗumen wonde ko waddete caggal makko. O wi gubbol Hammadi, gubbol Hammadi, gubbol Hammadi hirndiima Jorbi. E jimol ngol yima ko wuro to wiyetee Jorbuwol. O wi gubbol Hammadi hirndiima Jorbi. Hirndi Jorbi, waale mboɗeeri. Omo haalana ɗum ko kewi caggal makko. O wi gubbol Hammadi hirndiima Jorbi, hirndi Jorbi, waale mboɗeeri. Gubbi liɗɗi, gubbi liwoogu. Baja jolnaama e bajal tufnde, ƴeeŋtinaama e ceele ndenndi. O wi sawlo sawlo fay daande maayo, ɓayto ɓayto fay ŋoral maayo. Ɓe mbi woni, ɓe mbi wonaani. O wi Asata Ba ko pullo Fuuta, ngalanko woni debbo saare. E gubbol ngol, nde ɓe njehi gubbol nde, ɓe nanngi ko liwoogu. Liwoogu noon ñaametaake. Nde yehi haa jof wiya liwoogu nanngaama, wuro ngo fof dogi ene ara, ene nootitoo, ene ari nootitoo e wonde liwoogu nanngaama heen. E ɓe njii liwoogu wonde nanngaa nde. Ɓee ɗo kañumen njiyaani liwoogu ngu woppitaama naata e ndiyam. E jooni noon ko ɗo noon o wi, e gubbol Hammadi hirndiima Jorbi, hirndi Jorbi waale e mboɗeeri, gubbi liɗɗi, gubbi liwoogu, baja jolnaama e bajal tufnde, ƴeeŋtinaama e ceele ndenndi, sawlo sawlo fay daande maayo, ɓayto ɓayto fay ŋoral maayo. Ɓe mbi woni, ɓee ɗo mbi wonaani. O wi Aysata Ba ko pullo Fuuta. Pullo Fuuta o wonaa wonde pullo jeeri, alaa. Ko pullo dawnooɗo sippere, ene ari e wuro he, ene tawtora affaire o. O wi on ko seede. O wi ngalanko noon woni debbo saare. On itti jeddi, ittini mo jeddi. E o wi Mamou Silla, subalɓe eɓe ngaadori waɗde ko wiyetee daay daayre. So a nanii daay daayre, daay daayre ko wuro fof jogoo laana muɗum, sinka laana muɗum. Laaɗe ɗe noon, wuro fof noon yiɗi dadde. Yimɓe fof noon njooɗo koto gootel ene pada hol laana jogorko dadde. E ɗum tagi o wi Mamou Silla kane Samba Ummu. Ɓe tuggi laana eɓe payi Genndooki. Ay ko pulaar laaɓɗo, kono so firtaaka anndataake. So a nanii geɗe ndooki, Genndooki woni to geɗe ndooki. Yimɓe fof nen njooɗi to bannge gooto, ene padi laana jogorko dadde. Eyyi, ɗum woni Genndooki. O wi, ay, o wi geɗe ndooki e ndookanaaka. O wi geɗe ndooki e ndookanaaka. Yimɓe fof padi ko laana jogorko dadde kaan. Kaan laana noon daddi ɗum ñande heen ko laana Sillanaaɓe. Ɗo debbo o yimi, debbo o yimi ari haa ɗo. E heddi gorko o, gorko o heddi ene jaabo. Gorko o wi, e walla mi yiɗi yaade. Mi yiɗi yaade Fuuta e Kumbaaru. Fuuta, ko Fuuta tan waɗi Kumba. Ko Fuuta tan waɗi Kumba. Eyyi, Kumba ne heewi Fuuta. O wi mi yiɗi yaade Fuuta e Kumbaaru. Koto cooyneteemi, koto keptinteemi, ɗum ko gorko o. Koto paɗam ɓoortetee gila leelaani. Ayi, jooni noon gorko o wi, leeli yooyi leeli, jaaway leeli ngara Saare Bayel. Ay ko pulaar laaɓɗo, so firtaaka anndataake. Gorko o wi, leeli yooyi leeli, jaaway leeli ngara Saare Bayel. Firti ko leeli leeli ko fof jaaɗo ma menda ari ɗoon to Saare Bayal. Ay, ɗum ɗo ko gorko o yimi ɗum, jaabti ɗum e nder jimol he. E ko ɗum ɗo njiɗnoɗen addande e leñol ngol, e pour ɓe mbaɗa faamamuya maɓɓe mawɗo. E wonko Baaba Maal waɗi, wonko Baaba Maal yimi, ko Baaba Maal yimi ko leñol ngol foti firtide ɗum haalne. E so Allah jaɓi kadi ma en ngartu heen, e ko wayi noon. E ɗum ɗo noon ko musidɗo mooɗon Alhaji.